bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jol Sare joom hiira moon en garti hannde oɗo ñalawma dimanche sappo e jeegom lewru février hitande ujunnaji ɗe nogas e joyyi habruji moɗon ndemgal Pulaar États-Unis jigorɗon ma en ƴeewano kanko Donald Trump kadi ko miijotoɗo sa joni nawdude hoore makko e Napoléon pour wiide neɗɗo so fewni leydi mum ha feewi fotani wiyede kañum hoɗum weeli loi ɗum noon ma en ƴeew famde holko yiɗi miijade kanko Donald Trump ma en ƴeewta kadi hono Elon Musk mo halfina holko ɓe ɓuri sikkude koɓe poti wadde oɗo saha joni habruji men international ma guiɗoro toon to Gaza en wayni ko kanko Marco Rubio ko toon waali henki toon kadi ñelde hanti ɗum noon ƴeewen kadi holko habruji men ma nawen toon to Arabie Saoudite ono ɗamina hono kamɓe Russie naɓe Ukraine naɓe maɓe ndendu toon to Arabie Saoudite pour miijade ƴeewde beele ɗeɗo leyɗele ɗiɗi guerre mo goni e dow muɗo beele darto ma en cekkitoro toon to Sénégal kadi ƴeewen APR hono parti mum kanko Macky Sall laamino peeje ɓe jogui joni ko fati en haɓade oɗo rapport mo mbiyata Cour des comptes yaltini e kadi hol salaire meɓe jogani ko fati ɗum woni titre joni ɓurɗum wonde ɗo journal ma en gartu e détuji muɗum joni sifti noon tan hannde ko dimanche sappo e jeegom lewru février tan ujunnaji ɗiɗi nogas joyyi ko Amadou haaldata e moɗon ma en ballodiri Abdourahmane Guisse goto e joɗiniɓe en toon to Mauritanie ma en gartu joni joni bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jol Sare habruji meɗen puɗɗorɗen d'abord koko fati e weeyo guila jamma hanki ene wayni ko hay subaka hay kikiɗe ɗe gonɗen ɗo to diwan Ohio Kentucky ene wonde Indiana ko neige mawɗo woni ga hen température kadi koko beesi ha ɓurti en woni ɗo jarten ɗo joni oɗo heure woni ko moins 5 degré ɗo e Cincinnati ha yettima desum jamma on ɗamina kadi minuit ma yetto e moins 6 degré ɗo ne subaka kadi ne wayno ko température ko ɓeyto baisse à 6 heures du matin walla 7 heures du matin ma woni e moins 10 degré Celsius non ko wonande diwan Cincinnati wonande laabi ɗi kadi onon wonɓe autoji ma nden ɗon hawnaki keneli ɗi kadi ma jenti hen e jamma he konko wonno ko tellino neige seeɗa ko ma wontu kadi hunde ko eno hawnaki glace tiiɗo seeɗa kadi ko hunde tandi habruji men to États-Unis puɗɗorɗen d'abord ko kanko Donald Trump e nder kadi konguɗi ɗi ƴefti ene wayno nawdi hoore makko e neɗɗo biyeteɗo Napoléon ɗum noon e nder konguɗi ɗi o ha hutori ñalawma e kadi ono kanko Donald Trump o wi wonde ko tawi no Napoléon wiruno ni so neɗɗo ari wallude leydi mum wawi dandude leydi mum e caɗele fotani takkede hayso weeli loi fotani takkede ɗum noon Napoléon siftindon tan ko kañum hoore mum ko militaire wonno kañum hoore mum laaminon France walla kañum adduno e guerre mabɓe révolution française hitande ujunere temedde jeeɗiɗi capanɗe jeenayyi e jeegom ha ujunere temedde jeetati sappo e jeetati o wonino kanko hoore makko laamiɗo leydi ndi tuggi hitande ujunere temedde jeetati e nayyi ha hitande ujunere temedde jeetati e sappo e nayyi kanko noon ene wayno Donald Trump wi ko noon Napoléon wino wonde so neɗɗo fewniti leydi muɗum hayso yaɓɓi kuule fotani wiyede yaɓɓi kuule ɗum noon ko wiide tan wonde ko kanko hoore makko ko miijoto henne ko kala ko fati ko constitution ko yamiri ko fati no président laamorto gueɗe ɗe poti holɗo foti hadde kanko Donald Trump ko ɗum yiɗi ƴewde so tawi omo wawi memde ɗum tawde mo jogui o républicain en ballamo tawde kañumen ɓuuri jogade keewal toon to congrès kadi en wayno démocrate oɗo saha joni ngala doole no fewi pour faddade mo illa no wiiri e wiire makko illa halluji ko wawi wonde fof ene wayno tugnade kadi eko anda hono kanko Elon Musk ko fati e gueɗe ɗe wiyete no wawi wallude États-Unis walla mo wallu ɗum ko fati e fraude kalteɗo gomu toppitiɗo ko fati accountabilité toon to gouvernement fédéral gomu mo ganduɗa en woni koye jimani congrès ko kañum kadi ƴewata so tawi kalisaji bonnama walla bonnaka oɗon gomu wi wonde ko kanko Donald Trump e kanko Elon Musk gueɗe ɓe kalata pour wiide kalisaji bonnama walla fraude waɗama ko o wi fraude hayso no woodi États-Unis wona hunde wiyetede ne yaaji kadi ene wayno ko hande kanko Elon Musk e kanko Donald Trump ala fof toɓe jiitita walla toɓe mbawi prouve wonde fraude ene waɗa e gouvernement fédéral ko anda tan ene wayno oɗo saha joni tugui kanko Elon Musk ko haali ɗum noon ko posti e nder page mabɓe X o wi wonde ko ɗo wawi wallude États-Unis ko laamu Donald Trump fof dari ko moftude walla dandude ken wona 49 milliards de dollars
ɗum ɗon noon ko gila e agence uji ha e gueɗe mbaɗ noon oɗo saji on huccitani ko toon to pentagon noon ko affaire koko fati défense hono gardiɗo défense mo États-Unis kañum woni mi wimo wonde ko ma jaɓɓomo juuɗe 10 pour wawa wallude ɗum ƴewde so tawi wonko woni pentagon gueɗe ɗe ganduɗa henna kaalisaji bonnasinoɗe gila e duuɓi ɓennuɗi ha e oɗo saji joni tunnade kadi ko anda hono kamɓe yimɓe jeeyaɓe toon e Doge ɗum noon ko kanko Elon Musk gomo halfina ko fate ƴewtade e gueɗe laamu États-Unis liggorto ɗum noon surtout yenn agence uji fédéral ene wayno ko gila alhamis ɓenni to kamɓe koye maɓɓe mbaɗino ɗaɓɓande nadde e nokku e gueɗe ɗe ganduɗa en internal revenu service no liggorto ɗum noon ko département to périni ko fate impôt ji ndi e leydi ndi holno liggorto ɗum noon e wiide mabɓe kadi e ko yalte ñalawma e wonde ko kamɓe Doge ɓe jiiɗi oɗo saji joni ko heɓde kala ko fate secret ji walla ko fate données ji ɗi ganduɗa ene taw ko données ji hawna wona personnel données ɗum noon kono yimɓeɓe holno mbaɗirta impôt ji men holno kadi no joɓirte kaalisaji e gueɗe bannoon ɗum ɗo fof noon wonande kadi yimɓe hewɓe ko kaali mbi ɗum ɗo fof kadi ko hunde nde ganduɗa ko hulɓinide ɗum ɗo ko gueɗe privé donc kamɓe Doge ɓe potani nadde hen andaka taw noon koɓe jogori wadde kono noon ene wayno ko sakkiri ko eno hono kamɓe Doge ene wayno ɓe continue hande jogade caɗele oɗon accès kadi moɓe jinno toon to département trésor oɗo saji noon wiide eɓe naata kadi to département impôt ji ɗum noon kadi addi oɗo saji joni kulol fayre wonande surtout yimɓe ɓe ganduɗa enen kuuli gueɗe mumen privé ene wawi ɓe naata kabaruji e ɗemgal Pulaar e radio Jawol Sare habruji men international puɗɗorɗen ko toon to Tel Aviv hono kanko ministre des affaires étrangères mo États-Unis Marco Rubio ene wayno ko toon o waali hande jamma ɗum noon ene wayno wawi fottude kay hono Benjamin Netanyahu pottiral mabɓe noon ari ko caggal nde kamɓe États-Unis ɓe neldi armemaji ɓurɗi teddude bomboji ɓurɗi mawnude toon to Tel Aviv ɗum noon ko nanodiral ngo ganduɗa kan ancien président Joe Biden o salinomo ɗo wiide wonde ko ɗiɗon bomboji ko bomboji actuellement ɓurɗi wawde warde civil en toon to Gaza kono e woni ko caggal kanko Donald Trump dewari nde ene wayno ko wawino wiide ɗiɗon bomboji kanko jamirowo ɗiɗon yo jaa e caggal muɗum kadi ene wayno ko caggal kadi nanodiral nde tina wonde kadi kamɓe États-Unis ɓe mbawi kadi yeyde Israël armaji ɓurɗi wonde sophistiqué pour kadi wawde continude rende koye men ɗum noon ko ngal ɗon nanodiral kadi ko bangal hakkude makko kanko Benjamin Netanyahu e Donald Trump nde wari ga ennen ko sakiri ko ɓuri kadi teskirede wono kanko Marco Rubio e kanko kadi Benjamin Netanyahu ɓe kaali oɗo saha joni hono projet mo ganduɗa walla halluji ɗi kanko Donald Trump ɗi o haalata pour matude Gaza wattude Gaza nokku mo ganduɗa nokku belɗo yiilade mbiyata nokku touriste ɗum noon kadi e oɗon projet kadi ko eggindi yimɓe palestinaɓe wonɓe toon to Gaza nawdude sarde ɗumen toon to Égypte en toon to Jordanie ko hunde e oɗo saha joni communauté international et surtout leyɗele arabeɓe continue salade ɗum ɗon kono ene ɗamina ko ñande nogas nduɗe lewru hawnaki kamɓe États-Unis e kamɓe Israël e leyɗele kewɗe kadi ma andindu taw ko leyɗele arabe ma andindu toon to Arabie Saoudite ɗum noon ko wawde miijade ko kanko projet makko kanko Donald Trump eggindi ko noon million ngaji ɗiɗi feccere neɗɗo ittude ɗumen toon to Palestine nawde ɗum toon to Jordanie e Égypte pour matude Jordanie ko ene wayno ko kanko ministre des affaires étrangères mo États-Unis kadi Marco Rubio ene wayno kadi wawi heɗade hono Benjamin Netanyahu wiide wonde ko kañum hoore mum oɗo saha joni États-Unis e kamɓe Israël fof ɓe gonɗini wonde ko kulol ɓurgol hewde ɗum wonande deƴƴire e oɗon région woni ko toon to Iran so Iran ilminaka ɗum noon wawa gasde kanko Benjamin Netanyahu noon nder konguɗi ɗi o haali kam wonde Marco Rubio o wi wonde ko e ballal États-Unis maw gasno ligguey o pour éliminde kala menace gummotoɗo toon to Iran siftin ɗon tan ko Iran kañum hoore mum ko wiya ko kañum supporti Hamas e kañum kadi supporti Hezbollah haɓannoɓe toon to Israël toon surtout to banggue Liban e to banggue Gaza wawi wonde fof ene wayni Nations Unies e nder projet ji ɗi ƴeftuno pour wade hiisade ko matata Gaza e noon hisno kene wona 53 milliards dollars pour matude Gaza matugol Gaza noon e wiide mabɓe kamɓe Nations Unies e kadi e nder support mo communauté international surtout leyɗele arabe mbi ko ala neɗɗo Palestine naɗo poɗɗo yaltinede toon to leydi muɗum ɗum ɗon kadi e wiide mabɓe kadi yimɓe ɓe ganduɗa en jaɓani hono kanko Donald Trump ko haalata ko mbi ɗum ɗo ko violation kuule Nations Unies ko fate yimɓe ko fate egginde yimɓe jeeya e leydi men taw ɓeɗon yimɓe kadi ko yimɓe wiyeteɓe fonnoɓe renete habruji men international hande ene wayno ko dikkodiral woni hakkude oɗo saha joni hono kamɓe États-Unis e kamɓe kadi France e Allemagne ɗum noon ko caggal nde kanko JD Vance nder konngudi ɗi ƴeftuno toon to Europe
e jillu makko ngo wonno toon ko fate leyɗele ɗe ganduɗa jeeyaɗe ko e OTAN kanko hoore makko wino wonde ko France naɓe ene wonde Allemagne naɓe ne poti kañum hoore men wallude beele yimɓe jeeyaɓe far right ɗum noon ko yimɓe lundiɓe yimɓe jeeyaɓe lundiɓe kadi yimɓe ɓe ganduɗa sifirteɓe ko gonɗiɓe leñamagal ko abbitiɓe ko fate natsi en kañumen koyemen yo ballodiren laamu waɗi donc kamɓe Allemagne ɓe mbi wonde ko États-Unis fotani nadde e gueɗe politique mo Allemagne e kamɓe kadi France ɓe kaali ministre maɓɓe des affaires étrangères haali wi wadi États-Unis ala fof ko woni haaju muɗum e gueɗe politique leydi muɗum ha sifti ɗon tan kon kaɗon haala kadi kanko jeydi Vincent haalno ka on kanko Elon Musk kadi ene wayno kanko hoore makko o abbini konguɗi makko hen ɗum noon koye nder page uji makko X o wi wonde ko yimɓe jeeyaɓe far right ko wiide kanko Elon Musk ɓeɗon ni poti wallede ha no laamirto toon to Europe ɗum noon siftinɗon tan ko ɓeɗon far right wiyeteɓe ko yimɓe kadi jeeyaɓe e kamɓe wiyeteɓe natsi en walla takketeɓe kañumen koye jeeno koye laamuji kanko gardinoɗo Allemagne ko adan biyeteɗo Hitler habaruji men international toon to Ukraine e Russie tumnade kadi habaruji gonɗi toon to Maison Blanche kanko ministre des affaires étrangères mo États-Unis Marco Rubio en national security advisor biyeteɗo Mike Waltz ene wonde kadi envoyé maɓɓe spécial goɗɗo biyeteɗo Witkoff kam fof ene wayno ɓe kuccitani ko toon to Arabie Saoudite ɗum noon ko ɗaminade ma poté toon délégation ngaji Russie ene wonde Ukraine pour wawde haalde ƴewde peeje nde ganduɗa no jaam dañira toon to Ukraine kono tumnade haalluji gomiriɗi toon to Ukraine hono kanko président Vladimir Zelensky e tumnade gueɗe ɗe ganduɗa en négociation walla kawriti baɗoje toon to Arabie Saoudite ene wayno ɓe keɓani invitation o e wiide makko noon o wi kanko Vladimir Zelensky gardiɗo leydi Ukraine o wi ala fof gueɗe ɗe ganduɗa puɗɗiteɗe haalede ɗe ɓe jaɓata tan waɗe négociation toon to wawi wonde fof tawa kamɓe ɓe tawa ɗum noon ko ɗum woni ko haala ko wawi woni ko kanko Donald Trump o siftini kadi wonde ko haaldi ñande alarba nde hono président mo Ukraine Vladimir Zelensky e kanko kadi président mo Russie Vladimir Putin donc ɗum ɗo fof ko haalluji sibabude wiide wonde ko hawnaki maɓe mbawa ƴewde hol peeje no mbaɗeteɗe ha mbawa ha guerre wawa dartade e subaka e noon subaka dimanche hande no kanko biyeteɗo Witkoff noon mbiɗen ni ko envoyé spécial laamu États-Unis toon to Moyen-Orient nder jokkodiral makko e fax wi wonde ko ɗannugol maɓɓe toon to Arabie Saoudite ene wayno ko jamma hande gummoto ɗum ɗo ko wawde kadi continde peeje ɗe ɓe goni oto sa joni deññude guerre gonɗo toon to Ukraine mo Russie takkete wiyete ko kañum naati toon e kadi mo kamɓe États-Unis oɗo sa joni peeje bawɗo won fof ɓe jiiɗi ko oɗo guerre tar habaruji men international toon to Sénégal ene wayno ko hande ko jeddodiral woni hon rapport mo mbiyata rapport de compte cour de compte yaltino ɗum noon ko fate gestion ngallu toon to Sénégal tuggi hitande ujunnaji ɗi 19 ha hitande ujunnaji ɗi 29 ɗum noon e tumnade kadi ko ɓuuri yaltude en wayno ko kamɓe gouvernement eɓe gonɗiɗi wonde ko ɗum ɗo ko rapport mo ganduɗa waɗi ɗum ko cour compte e ɓeɗon kadi ne wayno ko kamɓe kañumen koye men ko goni base kala golle ɗe ɓe mbaɗata pour fate enquête ko mbiyata bonandeji mbaɗade e laamu Macky Sall kono noon ko fate yimɓe o wonɓe lunde ene surtout ene yimɓe jeeyaɓe APR noon ko alliance pour la république faddinde ganduɗa kanko Macky Sall won ardino e ɗum noon ene wayno ɓe mbi wonde ɗum ɗo fof ko gueɗe ɗe ganduɗa kamɓe laamu keso ngu ɓe goni ko wadde gueɗe d' abord ɓe gonɗinani oɗo rapport ummi ko cour de compte ene wayno ko kaali ɗum e nder conférence uji mbaɗi mbi wonde ko ala fof yimɓe ɓe ganduɗa jeeyaɓe cour de compte signimɓe oɗo rapport ɓe kaali en kadi ɓe mbi cour de compte so tawi ne waɗa rapport par ce que rapport aji koɓe kalata ko fo tuggi hitande ujunnaji ɗi 19 ha hitande ujunnaji ɗi 23 ene wayno ko kala compte kalateɗo ene wayno ko kamɓe cour de compte ko kamɓe gonɗino ɗiɗon compte uji jeehi toon to assemblée wota ala bawɗo famde wonde ko kamɓe joni cour de compte ɓe garta wiye pour tan régime change ɓe mbiya ɓe mbayla donc ɓe mbi wonde ɗum ɗon sibabude ɗum ɗon ene wayno ko eɓe gonɗini kamɓe yimɓe jeeyaɓe APR laamu kesu ngu ko peeje tan woni wadde oɗo sa joni pour non seulement tunminde kala ligguey mo kanko ancien président Macky Sall waɗi ko fati toon to Sénégal ɗum noon ko liggueji projet ji ɗi ganduɗa en keftinaɗi e nder leydi Sénégal keftinaɗi kadi plan international mais aussi rewde kala yimɓe ɓe ganduɗa en
ko jeenoɓe gouvernement makko kanko Macky Sall walla yimɓe ganduɗa wonduno makko pour tampinde ɗumen ɗum noon ko ɗum woni koɓe mbaɗata ɗum woni ko kamɓe woni peeje mabɓe kamɓe nguɗo laamu keso ko wawi wonde fof kamɓe APR ɓe mbi oɗo sadio ɓe ɗamini jokkodirde kala nokkuji ɗi ganduɗa e mbawi portude plainte ɗum noon ko taw ko plan national international pour wawde haltude gueɗe ɗe ganduɗa laamu ngu waɗata oɗo sadio ko fate to oɗo rapport to jeeya hen ɗum noon ko ɗum woni ko e ɗum ɗon kadi eɓe kolli wonde eɓe jogui droit wadde ɗum ɗon kamɓe yimɓe jeeyaɓe APR siftinde on tan ene wayno ko hande ko luural woni toon wonande yimɓe hewɓe surtout ene konngol makko kanko kadi Papa Ndour ene wayno ko kañum hoore ko ancien ministre wonno kadi ko économiste kadi ko karalla ko fati ɗum ɗo kañum hoore mi yiiɗi discude rapport o wi wonde rapport o wona rapport gonga e caggal muɗum hono Aissata Tall gañum worumi nder conférence uji e ministre uji kewɗi e kadi kamɓe hewɓe yimɓe jeenoɓe gouvernement Macky Sall tawnoɓe oɗon conférence kamɓe fof ɓe mbawi arde mbi wonde ɗum ɗo ko hunde koye cagarte donc wona rapport cour des comptes mais ko rapport gouvernement waɗen hoore ɗum noon ene wayno ko porte plainte moɓe mbaɗata o henna ko cour des comptes ko wiide wonde hutorima fenade e jaaɓi kadi fenade ne hutoro e hutorima kadi gueɗe majjinte gueɗe goɗɗe ɗum noon ko wawi wonde fof ene wayno ko harde nen continue toon to Sénégal habruji meɗen international cekkitorɗen ko toon to Mauritanie ɗum noon ne wayno ko goto e joɗaniɓe en toon to Mauritanie hono Abdourahmane Guissé wawino kadi jokkodirde toon to gorgol ɗum noon seydi Guissé bisimilla ma bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettotoɓe radio Jowol Sare hande eɗen tawi ɗo hene lugiseyba gorgol sen mbi lugiseyba gorgol noon hande ko ñalawma weltare hono sukaɓe 13 janggannoɓe ɗo henna ko fati e métier ko wayno tailleur no wayno maquillage ko nandi hen kede métier gonɗe ɓe jangganno hande kamɓe ɗum goni e rokkirede seedanteje mabɓe joni ma en jokkodire formatrice mabɓe walla mbiyen keblannoɗo ɓe o wawa haalande ko goni e dow majjum bisimilla ma Jeyni Kane haaldata e moon ko banon debbo Dieynaba Kane walla Jeyni Kane formatrice enɗam galle dabbo ɗo e lugiseyba gorgol wonani en beelemma hande e cidde élevage men ɓe jangguinnoɗen métier hande ene keeɓa seedantagal e yesso waliwo lugiseyba hande e oɗo aduna mo gonɗen moftude ɓiɗɗo goto jaaro e duuɓi 16 jeeɗiɗi ha 18 saka 13 fittandu ko ɓiɗɗo debbo koye saaha mum wonata ɓe dokki kam fartange hokkude min needi e nder duɗal he ha ladial ngal timmi hande noon ɓe keeɓi seedantagal mone mabɓe fof heeɓi machine jarowo 200 walla 160 jiida e ɓe ngala courant ko wayno ɗala he e ganki ɓen ɗon keeɓi solaire uji mawɗi machallah pattam lamiji jaaduɗe e matériel mum fof ha timmi tuggude bagui ha yetti garowol ciseau ha yetti chaise to jooɗa ha yetti fer pasirɗo ha yetti cisoje centimètre e renfort kereje e aiguille koɓe keppiri bagueji mabɓe ala hen ko manki wonani kam beelemma noon huccede hakim lugiseyba e commandant brigade e adjoint maire lugiseyba maire ɗalhaya e maire ganki maire biccungal yiya tan ko jaam jogui ɗum Ramani Guissé o heewi wendu jeeri radio Jowol Sare seydi Guissé jarama bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare ko ɗi kabaruji jogo noon hande oɗo ñalawma dimanche 16 lewru février hitan ujunnaji 25 yen mbaali jaam ha janggo kadi so Allah jaaɓi on jarama.